A, ko jeeri hisri ne wino men ko yonti. Ummoɗen, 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 ngannden, gooto fof yo yiilo e banndum, itten koɗor koñ, koñ koɗoten ladde koñ, accen serindaade, kala serinteeɓe men ko warateeɓe jooni jooni, ma on njiiru gite mum. Ɗum, so a yii ɗum ɗoon waɗa, wona hay huunde en mbaɗaani ɓe. Wone e men noon, hannde fulɓe ƴettuɓe wonde ko enen mbaɗata noon. Ko ɗum ngannuma noon, ko ɗum ngannuma koy, eɓe ne mbiya noon, ɓe mbiya ko enen mbiyata, enen ɓuri yimɓe fof, enen ɓuri yooɗde, enen ɓuri dañde, enen ɓuri suusde, enen ɓuri, eɗen ɓuri. Eɗen mbiya kadi enen ɓuri woɓɓe ɓe, eɗen kolla ɓe, eɗen tooña ɓe. Wonɓe ngannduɗaa ko noon mbiyata. Tawi wallahi Allah, so ɓe nduttitinooma ɓe kodduɗen ɓe, ɓeene koye meɗen ɓe meeɗa sikkude eɗen ɓuri ɓe. Ɓe mbaɗe fittaali maɓɓe ko kamɓe ɓuri men. Ɗum ko leñol fof ko noon wiyata leñol gongol. Woto neɗɗo sikku wonde pullo ko wiyata ko, leñol gongol ko wiyata noon. Heddiiɓe ɓe so ɓe keɓi men, ɓe tooñat men, ɓe piyat men, eɓe njeyi en. Te kadi e nder heen ɓe mbiyata ko kamɓe ɓuri men. Ɗum neɗɗo fof nani yira yitere mum wonde holko duñi. Sagata men hannde, kala mo kaalduɗaa tan, yoɓaaɓe jaayndiyankooɓe, mo kaalɗaa fof tan wiima, ngaccen ko mbiyaten ko eɗen ɓuri walla ngaccen ko mbiyaten. Ɗum ko haala ka kaalaten ko e nder koye men. Kono sen njooɗiima yeeso sirraaɓe, jolfuɓe, bawrankooɓe wonɓe ɗo e jeese men, en njooɗtaako mukko eɗen mbiya ɓe onon minen ɓuri mon. En mbiyataaɓe noon. Kamɓe ɗo ɓe njooɗii ɗo, ɓe mbiyi ko enen, kamɓe ɓuri men, ɓe ngaddu e men, ɓe mbara. Ɓe mbiyi ko en potaani wuurde, eɗen kaamni. Et alors, jooni noon gooto e men fof wiyaama tan wiya fulɓe nani mbiya ni, ene mbiyata ni. Wallah. Te kamɓe so ɓe ndeeyi ene jogii Mais hay so ɓe ndeeyaani, kamɓe kay ɓe kaalana men haa nanen toon. Kamɓe ɓe ne piya, ɓe mbeɗe, ɓe ne mbara. Ko Faidherbe wiinoo ko, Faidherbe ne wiyata nde yo fulɓe, yo hoddiiɓe men njane men, yo mbara men, yo ustu men, ko intérêt mum kañum haalanoo. On sahaa enen ɓuri heew. Diviser pour bien régner, ko ɓe kaalata e ɗemngal caɗeeɓe pour mbaawon jooɗtaade e jonnde peewon. Ɗum Faidherbe ne wiyata nde noon, Faidherbe njiɗɗen ɗum, en njiɗaa jaggeede eɗen mbaɗe maccuɓe. Njiɗɗen ko ndimaagu meɗen, kamɓe yo ɓe njokku haajuuji maɓɓe, ɓe ƴeewa ko ɓe njiɗi. Ɗum noon, on droit, ɓe njehi haa nder, ɓayri en caliima, heddiiɓe calaaki, ɓe mbii ɓee ɗo, onon France en laamiiɓe walla Europe en laamiiɓe ɓee ɗo kala tawɗon ɓe, ɓitteeɓe, careeɓe, usteeɓe, ndennineeɓe hoddiiɓe maɓɓe ɓe, mbela ɓeen piya ɓe, mbela so wonaa ɗum, ɓe kaɗat men deeƴde Afrique. Ñande fof ɓe ndentoyi en maayi. Ko kamɓe ndiiwata men Afrique, njaltina men Afrique. Tigi rigi. Ɗum ko o wii ko, ɗum woni ko jeeri wiinoo ko, ma en ndiiw ɓe haa ɓe laaɓa. So ɓe ndiiwi ɓe tan, ko enen laamoto. Hay so ɓe mbaɗi haya en keddiima, hay so ko 10, 10 ɓe ma laamoyo heddiiɓe ɗo. Tigi rigi. Maam, eɗen ɓoosa yeewtere nde.